In ataakum, so woodi arde e mon, azabuhu, leepte Allah, bayatan, jamma, aw naharan, walla ñalawma. Maada, hol nden huunde? Yasta'jilu, ko yaacinto, al mujrimuuna, heeferɓe, minhu, immaade e leepte ɗe. Thumma, mate refti, ida ma waqa'a, so leepte ɗe njani e mon, amantum, oɗon gooŋɗina, bihi, e Allah walla leepte ɗe. Al ana mati ko jooni, a nani de, al ana mati ko jooni, al ana mati ko jooni. Tu'minuuna, gooŋɗinton. Wa qad kuntum, on laatinooma, tasta'jiluuna, oɗon njaaccinoo, bihi, e leepte ɗe. Istihza'an, sabu jalkitde. Summa refti qiila wiyane, lilladina, wonande ɓeen, zalamu, tooñruɓe ko'e mumen keefeeru. Ɓe mbiyane, zuuqu, meeɗe, azaba, leepte, alkhuldi, caasal. Hal tujzawna, on njoɓaaka, illa so wonaa, a nani de, on njoɓaaka. Sa a njoɓdi, bima kuntum, ko laatinoɗon, taksibuuna, oɗon paggito. Wa yastanbi'unaka, eɓe kumpitinooɗo maaɗa. A haqqun, yati ko goonga, huwa, ko ɓe podanaa e leepte e immital. Qul, Muhammad, wi ɓe, i, eey, ko wa rabbi, mi woondirii joomam. Innahu, leepte ɗe e immital ngal la haqqun, ko goonga. Wa ma antum, wonaa onon, bi mu'jizina, oɗon ndonkina alwalom le ɓocitoo leepte Allah. Walaw anna, sinno woodanan, li kulli nafsin, kala fittaandu, zalamat, tooñirndu hoore mum keefeeru, ma fil ardi, ko wone leydi, jami'an, denndaangal, minal amwali, e jawɗeele. A nani ɗo e minal amwali, e jawɗeele. Laftadat, ɓe cottoro, bihi, e jawɗeele ɗay ga leepte ɗe ñande darnga. Wa asarru, ɓe cuuɗi, annadamata, nimsa, ala tarkil imani, ko ɓe ngacci limanaagal. Keefeero so yi janngo, a nani de ene nimsa, ko haɗi ɗum jaɓde Allah. Lamma ra'aw, tuma nde ɓe njii al azaba, leepte. Nani de wa qudiya, ñaawe, bayna, hakkunde tagoore, bil qisti, e nunɗal, wa hum, kamɓe, la yuzlamuna, ɓe tooñirtaake, shay'an, hay huunde. Alaa ko goonga. Inna ma fi samawati, ko wone asamaanuuji, wal ardi, e leyɗeele, lillahi, ko Allah jeyi. Alaa ko goonga. Inna wa'dallahi, fodoore Allah e immital e yoɓde tagoore, haqqun, ko goonga, sabitu, ñiɓɗo. Walakinna, kono, aksarahum, ko heewe yimɓe, la ya'lamuna dhalika, nganndaa ɗum ɗon. Huwa, kanko Allah, yuhyi, omo wuurna, wa yumiitu, omo wara, wa turja'una, oɗon duttine, fil akhirati, to laakhara, ilayhi, feewde e makko, fa yujazikum, o yoɓa on, bi a'malikum, e golle mon. Ya ayyuhan nasu, e hey mon Makkanaaɓe, e hey mon yimɓe, qad ja'atkum, addanaama on, maw'izatun, waaju, min rabbikum, immaade to joom mon, kitabun, deftere, fihi, ene mayre, ma lakum, ko woodani on e baraaji, wa alaykum, e ko waɗɗe mon e bakkatuuji, ɗum woni Qur'aana. Wa shifaa'un, ko nde cellal, lima fi suduri, ko woni nder becce, min al aqaidi, e piɓle, al fasidati, bonɗe, wa shukuki, e sikkeeji, wa hudan, ko nde peeɓal, a nani de, immaade e majjere, wa rahmatun, ko nde yurmeende, lil mu'minina, wonande gooŋɗinɓe, bihi, e deftere nde. Qul, Muhammad wi, bi fadlillahi, e ɓural Allah, hono l'islam, wa bi rahmatihi, e yurmeende Allah, hono Qur'aana, fa bi dhalika, ko e ngal ɗo ɓural e yurmeende, falyafrahu, yo ɓe mbeltoro. Neɗɗo weltoro ɓural Allah hono l'islam, weltano Qur'aana. Huwa, weltanaade Qur'aana, a nani de, weltanaade ɗum, khayrun, ɓuri moƴƴude, mimma yajma'una, ko ɓe ndendinta e aduna. Qul, Muhammad wi, ma anzala Allahu, ko Allah tagi, jippini, lakum, wonande on, min rizqin, e arsugu. Fa ja'altum, mbaɗɗon, minhu, immaade e ko Allah tagi ko, haraman, ko harmi, wa halalan, e ko dagi. Ko dagnuɗon ko Allah harminaani, ko karminɗon ko kadi Allah daganaani. Qul, Muhammad wi, wiiɓe, Allahu, yati ko Allah, adina lakum, sakkitinani on, fi dhalika, e ɗe golle. Dagnon ko ko dagaaki, karminon ko harmaani. Am ɗaccu taftaruna, oɗon pena alallahi Allah. Wa ma zannu, hol sikke, alladina ɓeen, yaftaruna alkadiba, ɓene pepindo fenaande alallahi Allah, yawmal qiyamati, ñande darnga. A yahsibuna, eɓe cikka, annahum, Allah, la yu'aqibum, leɓtata ɓe. La, ala. Inna Allaha, Allah, la dhu fadlin, Allah de ko joom ɓural, alan naasi, e dow yimɓe. Walakinna, kono, aktharahum, ko heewe yimɓe, la yashkuruna, njettata Allah. Allah wi, wa ma takunu, a laatotaako an o Muhammad, fi sha'nin, aɗa e kabaru. Wa ma tatlu, a janngata, minhu, a nanii de kabaru o, min qur'anin, e qur'aana. Wala ta'maluna, on ngollata. An o e leñol ma on ngollata. Min amalin, e gollal. Illa so wana, kunna, min laatiima, shuhudan, miɗen tombi, aleykum, e dow mon. Idh tuma tufiduna, nde mbaanjotoɗon, nanngoton, fiihi, e golle ɗe. Ay, o aaya no wayi hulɓinaade. Allah wi nelaaɗo Allah, a wonata e janngude, a wonata e waɗde huunde, so wonaa miin Allah miɗo tombi ma e huunde nde. A nanii de, holnde tomboto maami? Saanga nde naatɗa e gollude gollal ngal. Wa ma ya'zubu, wirnotaako, an rabbika, ga joome, min misqaali, fodde zarrati, fil ardi, e leydi, wala fis samaa'i, wona dow asamaanuuji, wala asghara, wala ko famɗi, min dhalika, e gabbel korndollu, wala akbara, wona ko mawni, illa so wona, fi kitabin, ene deftere, mubinin, feeñde. Ala ko goonga. Inna awliya Allahi, waliyaaɓe Allah, heetuɓe e jaɓde ɗooftaade Allah. La khawfun, kulol ala, alayhim, e maɓɓe, wala hum, wona kamɓe, yahzanuna, eɓe cuno to laakhara. Hol kamɓe? Humul ladina, ko ɓeen, amanu, goonɗinɓe. Wa kanu, ɓe yaatinooma, a nanii de, yattaquna Allaha, eɓe kuli Allah, bimtisali amrihi, e daranaade yamiroore Allah, e ɗum woni koowi, ko nahyi, e kaɗooje Allah, e waliyaaɓe Allah, ko nii ɓe ciforto. Wa fil hadisi, are hadis, Allah wiya duniya e hema aduna. Man khadamani, kala gollanɗo kam min Allah, fakhdimihi, gollan joomum. Sa gollani Allah, aduna gollan ma. Allah ewni aduna wi ɗum noon. Omo wattayno wiya, man khadamaki fastakhdimihi. An aduna kala gollanɗo ma, gollin joomum. Eyi, kala gollanɗo aduna, aduna gollina joomum, heɓata fooftere abadan. Njiɗa ɗum fof ne doga. Fina ronka juulde darɗe ɗiɗi farilla. Ɓama mbabba sinda e sare teenoya ɗo haa dow Hawja walla haa dow Kolomina. Ay tampere. So rewino Allah, yaama Allah a addana mo mone teenana. Kono sa wi an ko aduna tan gollanta, Allah accidi ma e hoore ma. Hay hen jogiiɓe jawɗeele, gollonooɓe aduna. Ceerno, sa yurnima kabaru maɓɓe, an o miskino ko ɗaanotoɗa jamma haa pofta ko kanum heɓata ɗum. Allah jaɓata. Mais ɗum woni ko ɗum firtata. Fa hina idin, on saanga, ma'ana waliyu wona almunhamiku, ko tamiɗo fi ta'ati rabbihi, e ɗoftade joomiko. Alladhi, on, ufidat alayhi al anwaru, mo annoraaji ndufa e mum, wal asrar, e sirruji. Lima warada, sabu ko haala. Allah wi, man taqarraba ni shibran, man taqarraba minni shibran. Min Allah, kala ɓalloriɗo kam sibre, a golli gollal fodde sibre, aɗa yiɗi ɓalloraade ngal Allah. Taqarrabtu minhu, min Allah mi ɓatto joomum zira'an dira. Sa waɗi sibre, o ɓatto ma dira. Wa man taqarraba minni, kala ɓalloriɗo kam zira'an dira, taqarrabtu, mi ɓallo minhu e joomum ba'an yay. Yay ko sa forti juuɗe ma, yaajeende muɗum. Wa man atani, Allah wi kala garɗo e am, yamshi, ene yaha. Ataytuhu, mi adda kattanɗam e makko harwala tan e yaacaade. Wa alamatul wali, maale waliyu Allah. Kama fil hadisi, no arde hadis. Su'ila Rasulullahi, nelaaɗo Allah lamndaama. An alamatil, maale waliyaaɓe Allah. Ɓe mbi nelaaɗo no waliyu wayata. Fa qala, nelaaɗo wi, humul ladina, ɓen ngoni ɓen. Iza ru'u, so ɓe njiyaama tan, zukira Allahu ta'ala, Allah siftore. Sa yi waliyu Allah tan, welatuma ko rewde Allah. Sa yi joomum tan, siftorta ko Allah. Wa sababu dhalika, sabu ɗum zuhuru ko feeñde. Anwaru, annuruji al ma'rifati, gandal Allah, al ka'inati, gongal fi qulubihim, e ɓerɗe maɓɓe, ala zawahirihim, e boowal maɓɓe. Wa dhalika, ɗum ɗo sirru qawluhu ta'ala, to Allah wiyata en simahum fi wujuhihim min athari sujudi. Wa qala Abu Bakrin il Asammi, o ɗo gorko wi, awliyaullah, waliyaaɓe Allah, humul ladina, ɓen ngoni ɓen, tawallallahu, Allah hetti, hidayatahum, fewnude ɓe. Wa tawallaw, kamɓe ɓe ketti, alqiyamu, daranaade Allah, bi haqqil ubudiyyati, kaaddi maccungagal lillahi ta'ala. Wa da'watu, noddode ile fewde mum. Wal waliyu min al wala'i, wa huwa al qurbu, ɗum woni ɓallade Allah. Wan nusratu, e balleede to Allah. Fa waliyullahi, waliyu Allah, huwa alladhi, on woni on mo ngannduɗa, yataqarrabu ila Allahi, mo ne ɓalloro Allah, maftarada Allahu, ko Allah farli alayhi e makko. Farillaaji Allah ɗi, ɗo njiiɗa fof mbaɗi ɗi haa timmi. Wa yakunu, laato, mushtaghilan, omo sokliri billahi e Allah. Ɗo njiiɗa mo pop, o sokliri ko geɗe Allah. Mustaghriqul qalbi, ɓernde nde ne yooli, fi nuuri, e annooro ma'rifati, anndude jalalillahi, manngu Allah. Fa in ra'a, so waliyu ne ndaara, ra'a, o yiyata, dalailu, ko tindinorde qudratillahi, kattanɗe Allah. Wa in sami'a, so ne nana, wa in sami'a, so ne nana, walla ne hetto, sami'a, hettoto tan de ayatillahi, ko ayeeje Allah. Wa in nataqa, so waliyu Allah wowli, nataqa, o wowlata bisana'i, ko mamtude alallahi, e Allah. Wa in taharraka, so waliyu dilli, taharraka, dillata, fi ta'atillahi, koye ɗoftaade Allah. Ay sa wi joomum weeɗam ɗum ɗa, so ne weeɓma to ɓernde mum to fiɓata, hokkirma ɗum ko Allah. Wa in ijtahada, so tampi, so tinnima, ijtahada, o tinnoto, fima yaqrubu, ko ne ɓallina mo, ilallahi, fewde Allah. La yaftaru, o hastata, an zikrillahi, e jangtaade Allah. Wala yura, yiyetaake, bi qalbihi, e ɓernde makko, gayrullahi, ko wona Allah. Wa hadhihi, ɗum ɗo, sifatu, woni sifaaji awliyaillahi, waliyaaɓe Allah. Wa idha kana al abdu kadhalik, so maccuɗo siforiima ɗiɗo jikkuuji, kana Allahu, laato Allah, waliyuhu, woni keettuɗo e makko, wa nasiruhu, woni balloowo mo, wa mu'inuhu, woni paabotooɗo mo. Allah wi, Allahu Allah, waliyu, kanko hetti, alladhina, ɓen, amanu. Ruwiya, habrama, an Maliki, an ibni Malikin al Ash'ari, wi, kuntu inda annabi, miɗo wonno to annabi, sallallahu alayhi wa sallam. Fa qala, nelaaɗo Allah wi, inna lillahi, ene woodani Allah ibadan, jiyaaɓe. Jiyaaɓe ɓe, laysu bi anbiya'a, ɓe ngana annabaaɓe, wala shuhada'a, ɓe ngana sahodimɓe e wolde, kono de yaghbituhum, ene wooɗeɓe al anbiya'u, annabaaɓe. Janngo darnga almaaɓe an, ay annabaaɓe ene njeeɓa ɓe. Wa shuhada, e seedeeji. Holko ɓe njeeɓirta ɓe? Bi qurbihim, sabu ɓallaade ɓe. Wa maq'adihim, e jooɗaade ɓe. Min Allahi, ɗo ɓalli Allah, yawmal qiyamati, ñande darnga. Kamɓe ko ɗon ɓe njooɗoto. Qala, wa qala, o wi, kanko a nani de Malik o, Ibnu Malik o wi, wa fi nahiyatil qawmi. Nde nelaaɗo haali konngol ngol gayni, ene to bannge yimɓe to, a arabiyu, neɗɗo gure dow, mo ngannduɗaa ko ladde tan hoɗi. Fa jasa, on girfini, ala rukbatayhi, dow koppi mum. Wa rama bi yadihi, o werli juuɗe makko. Summa qala, gorko o wi, haddisna, yewtan min, ya Rasulallahi, e hey ma Nelaɗo Allah, anhum, ga ɓe ɓe cifiɗa, man hum, hol kamɓe? Qala, Nelaɗo ta kabruɗo o wi, fa ra'aytu, jiimi, fi wajhi Rasulillahi, e yeeso Nelaɗo Allah, al bushra, weltare. Fa qala, Nelaɗo wi neɗɗo gure dow o, hum, kamɓe de, ibadun, ko ɓe jiyaɓe, min ibadillahi, iwde jiyaɓe Allah. Wa min buldanin, eɓe e leyɗele shatta certuɗe. E adi ɓe gondata leydi gotiri. Lam yakun, laataki, baynahum, hakkunde maɓɓe, arhamun, enɗameje, yatawasaluna, ɗe ɓe jokkoro, biha, e mum. Wala duniyan, wona aduna, yatabadaluna, mo ɓe kokkondira, biha, e mum. Yatahabuna, ɓe jiɗoyira, bi rawhillahi, sabu Allah. Yaj'alullahu, Allah waɗa, wujuhahum, jeese maɓɓe, nuran, ko annoro. Wa yaj'al lahum, Allah waɗana ɓe, manabira, gangunneje, min lu'lu'atin, e kanŋe lu'lu'u, qudamu, yeeso Arrahmanu, Allah. Ñande darnga Allah waɗa anani de gangunneje, yeeso muɗum ɓe jooɗo hen. Yafza'un nas, waliyu Allah yimɓe ne kula. Wala yafza'un nas, yimɓe ne ƴeŋɗo. Wala yafza'una, kamɓe ɓe ƴeŋɗotako. Wa yakhafun nasu, yimɓe ne kula. Wala yakhafuna, kamɓe ɓe kulata. Ɗo de gisa waɗi ko heddi ko, reftata tan koko haalno. Waliyu de ko ni. Kono baɗo kawisaji. Ay joom toru kay ne waɗa kawis. Nani de ɗum wona waliyagal. Omo yaayi dow ndiyam de. O ɓama wofana nanna e nder butel de. Ɗum ɗo fof ko hiilaji. Watta jomum waliyu. Aɗa tawa ko ɓuri hewde hen ni ko cheyɗaneji. Waliyu kay ko kettuɗo e ɗoftade Allah. Allah hette fewnude mo. Waliyu gasi. Kono noon hankadi joom woɓɓe njiya toraɓe woɓɓe noddito hen. Kala yal mum tan mi hoyɗi ɗum, mi yi ɗum ɗo. Fenande ɓalere. Lahum, ene wodani, hayati dunya, e gurdam aduna. Wa fil akhirati, to lahara. Anani de la tabdila. Allah wi gostittoɗo ala bi kalimatillahi, konngudi Allah. Kono cabboje Allah. Zalikal mazkuru, ko jangtaɗo. Wal fawzu, ɗum woni malu. Al azimu, mango. Allah wi Muhammad, wala yuhzinka, wata sunnine. Qawluhum, konngol maɓɓe, laka, wonandema. Lasta mursalan, a wana nelaɗo. E ko jiida e ɗum ɗon. Innal izzata, sembe. Jami'an fof. Lillahi, ko Allah jeyi. Huwa sami'u, Allah woni nanowo. Al alimu, gando. Ala ko gonga. Inna man fis samawati, ɓen wonɓe asamanuji. Wa man fil ardi, e gonɓe e leyɗele. Lillahi, ko Allah jeyi. Abidan wa milkan wa khilqan. Wa ma yattabi'u, rewata. Alladhina, ɓen, yad'una, ɓe ɓe ndewata. Min dunillahi, ga Allah. Shuraka, rendidiɓe. In yattabi'una, ɓe ndewani. Fi dhalika, e ko ɓe ndewata sanamuji ko. Illa dhanna, so wana sikke. Wa in hum, wana kamɓe. Illa so wana yakhrusuna, e ɓe pena. Walladhi, kanko woni on Allah. Ja'ala lakumul layla, baɗanɗo on jamma. Litaskunu, ha poftoɗon, fihi, e jamma. Nde tawi jamma aratano. Dañanno dariɗo golla tan ha maaya. Nde tawno korsa Allah e men. O waɗi jamma kala ko liggiɗa. So nangue muti tan nde liggey o a lelnammo. Wanna hara ñalawma. Mubsiran, ko yirude. O waɗi ñalawma ko hunde labtude. Goto fo yaaya haajuji mum. Inna fi dhalika, woni e ko jangta ɗo ko. La ayatin, dalillaji tindinoje ngotin paago Allah. Li qawmin, wonande yimɓe. Yasma'una, ɓene nana. Nanɗe teskogol e waccagol. Qalu, yahuda e nasara mbi. Wa man za'ama, ɓe ɓen aaƴiɓe, annal malaikata, wonde malaikaji banatullahi, ko ɓiɓɓe Allah rewɓe. Ittakhadha Allahu, Allah jogitima, waladan, ɓiɗɗo. Qala ta'ala lahum, Allah wiyani wiɓe noon ɓe, subhanahu, senade wodani Allah. Wal ghaniyyu, Allah woni galo jondiniɗo, an kulli ahadin, ga kala goto. Wa innama yatlubul walad, dartata ɓiɗɗo kay, Man yahtaju, ko moni hatujini, ilayhi, e ɓiɗɗo. Ma fi samawati, ko woni e asamanuji. Wa ma fil ardi, e ko woni e leyɗele. Lahu, ko Allah jeyi. In indakum, ala ɗo mon ɗo. Min sulɗani, ne hujja. Bi hadha alladhi, e ka ɗo haala ka ganduɗa, taquluna, huɗon kaala. A taquluna, mate on kaalan. Ala Allahi, Allah ma la ta'lamuna, kon ganda. Qul, Muhammad wi, inna alladhina, ɓen, yaftaruna al-kadhiba, ɓene pepino fenande, ala Allahi, Allah, bi nisbati al-waladi, askitinde ɓiɗɗo, ilayhi, Allah, la yuflihuna, ɓe maletake. Lahum, ene wodani ɓe, mata'un, dakmitugol, qalilun, seeɗa, fi dunya, ga aduna ga, yatamatta'una bihi, ɓe dakmito ga aduna ga, muddata, dumunna, hayatin, gurdam maɓɓe. Summa marji'uhum, ruttorde maɓɓe, ilayna, fewti ko to amen, bil mawti, e mayde. Summa rifti, nuziquhum, min menna ɓe, al azaba, lepte, ashadida, cattuɗe, ba'dal mawti, caggal mayde, bima kanu, sabu ko ɓe laati, yakfuruna, eɓe jedda. Allah wi Muhammad, watlu alayhim, jange dow heferɓe Makka, naba a kabaru Nuhin, annabi Nuhu, idh qala li qawmihi, tuma nde Nuhu wiyanta yimɓe mum, ya qawmi, e hey mon yimɓam, in kana, so tawama, kabura, satti, alaykum, e dow mon, maqami, ñiɓgolam, fikum, e nder mon, wa tadhkiri, e waajogolam, iyyakum, e mon, waajorado on, bi ayatillahi, e ayeje Allah. Fatawakkaltu, min kay mi hoolima, ala Allahi, Allah, fa ajmi'u, dandine, amrakum, geɗe moɗon, anani de, ko jine pellite, wa shuraka'akum, e rendidiɓe mon. Summa la yakun, wata laato, amrukum, kabaru mon, ghummatan, ene suura, alaykum, e dow mon. Banani de, bal ɗaccu, adhiruhu, peññine ko jiɗɗon wadde ko, a ɗum woni kowi. Summa qdu, mbanjoɗon, ilayya, fewde am, wala tunziruni, wata cabbano ɗe kam. Fa inni, mino Nuhu, lastu, mi laataki, mubaliyan bikum, miɗa wonda on. Fa in tawallaytum, son ɗurnima ga, a nani de ko mbajotomi ko, fama sa'altukum, mi ñaagaki on, min ajrin, e jobdi, in ajriya, wana jobdi nelal ngal, illa so wana ala Allahi, ene tawe to Allah. Wa umirtu, mi yamirama, an akuna, nde laatotomi, minal muslimina, miɗa jeeya e jebbiliɓe jabbe ngotin paagu Allah. Allah wi fa kazzabuhu, ɓe penni annabi Nuhu. Allah wi fa najjaynahu, min dandi Nuhu, wa man ma'ahu, e ɓen wonduɓe makko, minal insi, e yimɓe, wa kanu, ɓe laatinoma, 40 rajulan, ko ɓe 40 gorko, wa 40 imra'atan, e 40 debbo, fil fulki, e laana, wa ja'alnahum, min mbaɗi ɓe, khala'ifa, ko ɓe lomtiɓe e dow leydi he, wa aghraqna, min jooli, alladhina, ɓen, kazzabu, fennuɓe, bi ayatina, e ilam amen. Fanzur, ndar, kayfa kana, hono laatori, aqibatu, battane, al mufsidi, al munzirina, jertinaɓe, min ihlakihim, e halkede ɓe. Summa rifti ba'asana, min neli, min ba'dihi, caggal Nuhu, rusulan, nelaɓe, ila qawmihim, fewde yimɓe maɓɓe. Min neli annabi Ibrahima, min neli annabi Hudu, min neli annabi Salih, annabi gadiɗo nelede ko annabi Nuhu, annabi fo kaalaɗo ari ko caggal kanko nde o ɓenni. Fa ja'uhum, ɓe gaddani ɓe bil bayyinati, e kawisaji peñɗi. Fama kanu, ɓe laataki, li yu'minu, ɓe gonɗina, bima kazzabu, ko ɓe penni, bihi, e mun, min qablu, ko adi nelede nelaɓe. Kadhalika, ko hono ni, natba'u, min takkirta, ala qulubi, e ɗo ɓerɗe, al mu'tadina, jaggitoɓe, walla mbiya yawtoɓe keerol. Fala tuqbalu, jaɓatake, al imanu, limanagal. Summa ba'asna, min neli, min ba'dihim, caggal nelaɓe jangtaɓe ɓe, Musa, Musa, wa Haruna, e Haruna, min neli ɓe ila Fir'auna, fewde Fir'auna, wa mala'ihi, e dental mum, bi ayatina, min neldi ɓe wondude kawisaji amen jeenayi. Fastakbaru, ɓe mawnikini, anil imani, ga gonɗinde, biha, e kawisaji ɗi. Wa kanu, ɓe laati, qawman, ko ɓe yimɓe, mujrimina, heferɓe. Falamma ja'ahum, nden are maɓɓe, alhaqqu, gonga, min indina, gimmoriɗo ga amen ga, qalu, ɓe mbi, inna hadha, ɗum ɗo ko gadduɗon ko, la sihrun, ko mbilew, mubinun, peñgo. Qala Musa, Musa wi, wi: Ataquluna, mate on mbiyanan, lil haqqi, wonande goonga, lamma ja'akum, tuma nde goonga are mon, innahu, goonga o ko mbilewo, a sihirun, yati ko mbilewo, haada, ɗum ɗo, wa qad aflaha, tawane mala man ata gadduɗo, bihi, hono ko ngaddumi ko, wa abtala, Allah bonni, sihira mbilewo, as-saharata, wileeɓe, wala yuflihu, maletaake, as-sahiruna, wileeɓe. Qalu, Fir'auna e yimɓe mum mbiɓe: A ji'tana, mate arani amen, li talfitana, haa nduttina min, haa ngitta min, amma wajadna, ga ko min tawno, alayhi, e mum, aba'ana, waabiraaɓe amen. Wa takunu, laato, a nani de, alkibriya o ko laamu, lakuma, wonande on, fil ardi, e leydi Misra. Wa ma nahnu, wona minen, bi mu'minina, ko min gonɗinooɓe, lakuma, wonande on. Fir'auna wi: Ituni, ngaddane kam, bi kulli sahirin, kala bileejo, alimin, dalɗo Muusa e mbilewu. Falamma jaa, nden ari, as-saharatu, wileeɓe. Qala lahum Muusa, Muusa wiyani wileeɓe ɓe, ba'da, caggal, ma qalu lahu, nde ɓe mbiyani annabi Muusa, imma an tulqiya, ma werlima sawru ma ndu, wa imma, walla min, wa imma an nakuna, ma minen min laatima, nahnu, minen, almulqina, woni werlatooɓe. A nani de, ɗum woni ko wi. Muusa wi ɓe: Alqu, mberloɗe, ma no nden huunde, antum, onon, mulquna, kon werlatooɓe. Falamma alqaw, nden ɓe mberlima ɓoggi maɓɓe e cabbi maɓɓe. Qala Muusa, Muusa wi: Ma ji'tum, hol nden huunde ngadduɗon, bihi, e mum, as-sihru, mbilewu. Inna Allaha, Allah, sayubtiluhu, ene fay bonnude mbilewu mum ngu. Inna Allaha, Allah, la yuslihu, Allah de moƴƴinta. A nani de, amala, golle, almufsidina, bonnooɓe. Allah de moƴƴinta golle bonnooɓe. Wa yuhiqqu, Allah ne feññina. Wa yuhiqqu Allahu, Allah ne feññina. Alhaqqa, goonga, bi kalimati, e cabbooje makko. Walaw kariha, hay so añi ɗum, almujrimuna, heeferɓe. Allah wi: Fama amana, gooŋɗinaani, li Muusa, wonande Muusa, illa zurriyatun, so wonaa taƴitinde, min awlaadi, e ɓiɓɓe, qawmihi, yimɓe makko. Nani de, ala khawfin, kulol woni, min Fir'auna, e Fir'auna. A nani de, wa mala'ihim, e dente maɓɓe, an yaftinahum, nde o firlitta ɓe ga diine makko sabu leptugol Fir'auna. Allah wi: Wa inna Fir'auna, Fir'auna de, la aalin, ko mawnikiniiɗo, fil ardi, e leydi Misra. Wa innahu, Fir'auna, la minal musrifina, omo jeyaa e fakitiniiɓe. Nokku ɗo wi, kanko hoore makko ko Allah. Anndi omo haala ɗum. Wa qala Muusa, Muusa wi: Ya qawmi, e hey mon yimɓam, in kuntum, son laatima, amantum billahi, oɗon ngoonɗini Allah, fatawakkalu, kooloɗe, alayhi, e Allah. In kuntum, son laatima, muslimina, kon juulɓe. Qaalu, ɓe mbi, fa qaalu, ɓe mbi, tawakkalna, min koolima, alallahi, Allah. Huunde tinde sanne. Nani de ko ngannduɗaa, ɓernde so ñiiɓi heen tan feewi. Wakkilaade Allah. Ceerno ko kaddi jam. Aha. Wona wakkilaade tan e dow ɗemngal taw ɓernde ne ñawi de. Wona ngol wakkilagol. To nder ɓernde ma to, aɗa fiɓi wakkilagol ngol to nder to. Kala ɗo naatɗa yaltan. Hankadi a jogotaako sokla e hay huunde. Rabbana, joomi amen, la taj'alna, wata waɗ min, fitnatan, ko min jarribuya, lil qawmi, wonande yimɓe, azzalimina, tooñɓe koye mumen. Wata waɗ min ɗum. Ay la tudhirhum, wata foolnuɓe, wata ɓurnuɓe, alayna, e dow amen. Muusa wi wata Allah ɓam fawa e dow maɓɓe. Fa yazunnu, Fir'auna e yimɓe mum cikka, annahum alal haqqi, koye goonga ɓe ngoni. Fa yaftatinu bina, ɓe leepta min. Rajji wa najjina, ndanda min, bi rahmatika, e yurmeende ma, alal qawmi, e dow yimɓe, alkafirina, heeferɓe. Allah wi: Wa awhayna, min mbahayi, ilayhi, fewde e Muusa, ila Muusa, fewde e Muusa, wa akhihi, e musiɗɗo makko Haruna, an tabawwa'a, njogitoɗe, a nani de, njogitoɗe, buyutan, cuuɗi, Bi Misra, to ngoo ɗoo wuro, li qawmikuma, wonande yimɓe mon. Waj'alu, mbaɗanee, buyutakum, cuuɗi mon ɗi, qiblatan, juulirde. Ɗum woni huccitirde. Nanani de, li ta'manu, haa kooloɗon, minal khawfi, e kulol. Wa kana Fir'awnu, Fir'awna laatinooma, mana'ahum minas salati, ene haɗi ɓe juulde. Fir'awna wi wata ɓe njuul. Allah wi Muusa e yimɓe mum yo kedde nder galle njuula. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, so wiino mo juula, heeferɓe mbiyata tan ko ma njana e maɓɓe. Ɓe njuuloyta ko burti kaaƴe, hakkunde mum ɓe njuulata. Ñande mum ko ɓe 39. Ko hannde Seydina Umar jaɓi Allah. Ɓe ngonti 40. Nde ɓe mbiye ɓe njuuloyo toon, Seydina Umar wi ɓe, o wi, "Matana ko mbiɗon ko diine o ko goonga?" Ɓe mbi, "Eey." O wi, "Njalten njuuloyen to boowal to." Nde wonno ɓiɗɗo gorko naati, sikke gasi. 20 ne ga, 20 ga. Hamza ardi ɗiɗo 20. A nani de, Seydina Umar ardi ɗiɗo 20. Nde ɓe nani ɓen ne njuula, kala tolniiɗo tata mum soyni ɓe ɗiɗo yeeso tan, kanum kam heɓan naattude. Eey, anndi kay hankadi geɗe ɗe ɗe ngasi. Eey, ɗum woni ko annabaaɓe ne tampuno, nelaaɓe tampi sanne. Wa aqimu salata, ñimne juulde. Wa bashiru, weltin, al mu'minina, gonɗinɓe, bin nasri, e walleede, wal jannati, e aljanna. Wa qala Muusa, Muusa wi, Rabbana, joomi amen, innaka, aan de, aatayta Fir'awna, woni kokkuɗo Fir'awna, wa mala'ahu, e dental mum, zinatan, cinke, wa amwalan, e jawɗeele, fil hayati dunya, e nguurndam aduna. Annabi Allah o feɗɗiri hudde mo. Rabbana, joomi amen, aataytahum, a nani de a hokki ɓe. Tumbitere. A nani de, ɗum woni kooɓe. Rabbana, joomi amen, aataytahum dhalika, kokkirɗaa ɓe ɗum ɗo, liyudillu, haa ɓe majja, fi aqibati, e battandi mum, an sabilika, ga laawol ma. Muusa wi, Rabbana, joomi amen, itmis, momtu, ala amwalihim, e jawɗeele maɓɓe. Wasdud, tinnu, ala qulubihim, e ɓerɗe maɓɓe. A nani de, fala yu'minu, ɓe gonɗinta, hatta yaraw, haa ɓe njiya, al adaba, lepte, al alima, mus. A nani de, an Muusa ni huɗa, Haruna ne wiya amini. A nani de, qala ta'ala, Allah wi ɓe, qad ujibat, mi nootima, da'awatukuma, du'aw mon o. Nani de, jawɗeele ɗe pirta, ɗe mbatta kaaƴe. Fir'awna jooɗi haa yooli. Allah wi ko mbiyammi on, fastaqima, poccoɗe ñiiɓe, ala risalati, e nelalam ngal. Wa da'awati, noddude, ila an ya'tiyahum, haa ara e maɓɓe, al adabu, lepte. Wala tattabi'ani, wata ndewe, sabila, laawol, alladina, ɓeen, la ya'lamuna, ɓe ngannda, fi isti'jali, e yaccinde, qada'i, ñaawooram. Ruwiya, habrama, annahu makatha ba'daha 40 sanatan. Ay ñande Muusa huɗi ɓe, Allah wi jaɓi. A ko duuɓi 40 caggal mum de nde kabaru o waɗoy. E ɗo jooni findinma. Aɗa jogii, a nani de aɗa nodda Allah. Balɗe ɗiɗi tetta mbiya Allah nootaaki ma, aɗa acca. Wona noon, ceerno. A duumoto e noddude mo, yo hokke, yo dande. Hokkam dandam. O jaaboto so Allah jaɓi. Kono mbaɗa balɗe ɗiɗi tan ngoppa mbiya jaabaaka. Ala, wona noon. Wa jawazna, min jawtini, bi bani Israila, e ngol sanatan ɗalsamuuje Umar Ñaŋde. En deni njaawi haa may. A nani de, bani Israila, goɗɗo leñol, albahra, maayo. Fa atba'ahum, ƴellitiiɓe, Fir'awnu, Fir'awna, wa junudu, e konu mum, baghyan, tooñannge, wa adwan, e jaggitde. Hatta idha adrakahu, haa are heftaade mo, al-gharaqu, yoolayru. Kabaaru makko tiiɗi. Qaala, o wi, amantu, mi gooŋɗini. Annahu, wonde deweteeɗo, la ilaha, annahu, ko woni fii, la ilaha, deweteeɗo alaa, illa allazi, so wonaa on, ƴewtan, amanat bihi banu Israila, mo bani Israila naaɓe gooŋɗini. Quelle malchance. So o wino tan la ilaha illallahu, haa laaɓi cer, ƴeew ko wanno ko fof firtoto. O wontata ko malaaɗo. Jooni noon kanko o wi, ko gooŋɗini Allah mo ngannduɗaa bani Israila naaɓe no gooŋɗini. Ni o addiri ɗum. Wa ana min minal muslimina. Miɗo jeyaa e jebbiliiɓe. Ani de falam yuqbal, jaɓaaka. Jibril noon ene wonde e makko e nder ndiyam he. Wa dassa, Jibril fi. Iba dassa Jibril, Jibril fii. Fii fiihi e hunuko Fir'awna. Min hama'atil bahari, e ɓakkere maayo ngo. Nden o wi la ilaha tan, Jibril ɓami ɓakkere maayo ngo fii e hunuko he. Makhafata, sabu hulde Jibril, an tanalahu rahmat, nde yurmeende heɓata mo. Jibril añi, woto jaɓde Allah. E ɗum woni ko wi. A nani de, ɗum woni ko wi. A nani de, e waɗi yaha. Alana mate ko jooni gonɗinta. Wa qad asayta, a woofino qablu ko adi. Wa kunta, a laatinooma minal mufsidina, aɗa jeeya e bonnooɓe. A nani de, ɗum woni ko wi. E waɗi yaha. A nani, anndi ɗo, eɓe kaali ɗo haala kanko Amadou Sawi, wa laysa min ahli ali sabiqin. O wona keɓo moƴƴere Allah ko adi e ganndal Allah. Bi adami imanihi, sabu wasde mo gonɗinde. In qulta, sa wi'i, mal hikmatu, hol ñeeñal, fi adami, e wasde qabulihi, jaɓaneede mo. Batte huɗum Allah jaɓanaani Fir'awna? A nani de, ma a kawnil imani, laataade limanaagal, waqa a yani minhu e makko, salasa marratin, laabi tati. Laabi tati nde o yi bone, o ɗeɓi jaɓde Allah. Ujiba, mi jaabo ma, bi ajwibatin, e jaabuli. Min ha ene jeyaa e jaabuli ko haɗi Allah jaɓande mo. Innahu Fir'awna, innama amana, o jaɓi Allah inda nuzulil azabi, ko saanga nde lepte njippoto. O faami o yaltata. Wa huwa limanaagal. Hiina izin, jaɓde Allah nde lepte ngarata. Ghayru nafi'in, nafata. Allah wi, falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'u ba'sana. Wa minha, ene jeyaa heen, annal imana, gonɗinde billahi e Allah, min ghayri, ko jiida iqrari, qirranaade, lir rasuli, wonande nelaaɗo, bir risalati, e nelal. Ghayru nafi'in, nafata. Ya jaɓa Allah tan, gacca nelaaɗo Allah. Allah jaɓani de, e ɗum woni ko wi. Musa, a nani de, lam yuqir, kanko qirraaki, bi risalati Musa alayhi salam. Falam yasiha, sellata, imanu, gonɗingol makko. Wa minha, ene jeyaa heen, anna qawlahu amanat. Ɗo wi amantu, ɗo wi amantu ɗo. Laysa, o laataaki, qasidan bihil iman. Omo faanditi heen limanaagal haqiqatan, bannge haqiqa. Bal ɗaccu. Qasada, o faanditi bihi. E wiide la ilaha o, annajata, ko daɗde, minal bahri, e maayo he. A nani de, ɗum woni ko wi. Ala hukmi, e ñaawoore. Aadati Adama. Enen fof eɗen nganndi sifa lepte fof Muusa holli mo. O jaɓaani mu Allah. Saka ɗo ko ɗum tan woni ɗon. A nani de, ɗum woni ko wi. Ida asabatu musibatun. Omo wonduno e geɗel, so musiba heɓi mo tan. Raja'a, o rutto, wastajara, o wondino Muusa. O kiya haalama. Anna Jibrila alayhi salam. Jibril ata li Fir'auna. O addani Fir'auna. Bi fatwa, e saggitaade. Jibril are makko. Ene ari sawra bani Adama. Ene ari saggitaade e makko. A nani de? O wi, Jibril wi mo, ma qawlu, hol kabaru al amiri, laamɗo? Hol kabaru laamɗo? Fi abdin, e maccuɗo muɗum. Nasha'a, maccuɗo o mawni. Fi maali, e jawdi mawlahu, kalifa makko. Wa ni'mati, e neema kalifa makko. Fa kafara, o yeddi ni'matahu, neema kalifa o. Wa jahada, o yeddi haqqahu, haqqe kalifa o. Wadda assiyadata, o nodditi koongu. Dunahu, ga kalifa o. Jooni holno on waɗante? Fa kataba Fir'aunu fihi. Fir'auna waɗi heen binndol. Yaqulu, ene wiya, Abul Abbasil Walid ibnu Mas'abin. Ko ni woni innde nde. Amma Fir'auna, kala laamiiɗo Égypte wiyetee ko Fir'auna. Jazaa'ul abdi. Keɗoɗee ɗo ñaawi hoore makko de. Njoɓdi maccuɗo alkhaariju jaltuɗo. Ala sayyidi e dow kalifa mum. Alkafiri jedduɗo ni'mata o neema kalifa mum. An yughriqa ko nde on yoolete fil bahri e maayo. Nani de? O wiini hoore makko. Falamma ghariqa, nden o are yoolaade. Awa rafa'a Jibrilu, Jibril ɓamti ilay fewde makko haqqahu bindol makko. Jibril ma ñaawi hoore ma. A ngonɗa ko e maccuɗo Allah. Allah hokkuma neemaaji caliɗa. Mbiɗa njoɓdi mum ko yoolay. Ya taw e jam. Eyi, ɗum woni ko e waɗi ha nanede. Fal yawma, hannde, nunajjika, min dannduma, immaade e maayo ngo, bi badanika, e tewu ma. Eɗen nganndi haa ɗo ngonɗen ɗo, omona Égypte. Sukaaɓe men janngoyannooɓe ne njiya mo. Kono noon ɗiɗo duuɓi, mi nani ɓe katti o yiye. Duuɓi ɗiɗi fof ɓe njaltinan mo. Tawa yimɓe tinaani, ɓe nawa mo Angleterre, won produit ji waɗe tewu makko ɓe ngartira mo. Kono ɗiɗo duuɓi mi nani, ɓe katti yimɓe yiide mo. Amma noon sukaaɓe men hay katinkooɓe ɓe, wallahi won suka gooto de ɓii denɗam biiɗo kanum yiiri mo gite mum. Litakuna, haa laatoɗa, ayatan, ka teskuya, liman khalfaka, arooɓe caggal ma. A nani de, fa ya'rifu, ɓe ngannda, ubudiyataka, maccugaagal ma. A nani de, wa inna kasiran, ko heewi, minan naasi, makkanaaɓe, la ghafiluna, ene mbelsindi, an ayatina, ga a kaawisaaji amen. Wa laqad bawwa'na bani Israila, ngol ɗo leñol, mubawwa'a, jippinirɗe sidqin teddunde. Wa razaqnahum, min jeɗi ɓe, min at-tayyibati, immaade geɗe belɗe. Fama ikhtalafu, ɓe luuraani, hatta ja'ahum, haa are maɓɓe, al ilmu, ganndal. Inna rabbaka, joome, yaqdi, joome ne ñaawa, baynahum, hakkunde maɓɓe, yawmal qiyamati, ñande darnga, fima kanu, ko ɓe laati, yakhtalifuna, eɓe luura, fihi, e mun, min amri diini, e kabaaru diine, bi inja'il mu'minina, dandude juulɓe ɓe, wa ta'dhibil kafirina, e leftude heeferɓe. Fa in kunta, sa laatima, an o Muhammad, fi shakkin, aɗa e sikke, mimma anzalna, immaade ko min jippini, ilayka, fewde e ma, minal qisasi, e qissaaji, a jogiima heen sikki, faradan, to bannge hoddiro, fas'al, lamndo, alladhina, ɓeen, yaqra'una alkitaba, ɓe ne njannga deftere Tawreeta, min qablika, ko adii ma, fa innahu, qissaaji ɗi, thabitun, ene tabiti, indahum, to maɓɓe, yukhbiruka, ɓe kabru ma, bi sidqi, e gooŋɗugol qissaaji ɗi. Qala sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo Allah wi, nden Allah wi mo ni, o wi, la ashukku, mi sikkitaaki, wala as'alu, mi lamndotaako. Laqad ja'aka, are ma, alhaqqu, goonga, min rabbika, gimmoriiɗo to joome. Fala takunanna, wata laato, minal mumtarina, aɗa jeyaa e sikkitiiɓe, fiihi, e goonga garɗo e ma o. Wala takunanna, wata laato, min alladhina, mono ɓeen, kazzabu, fennuɓe, bi ayatillahi, e aayeeje Allah, fatakuna, laatoɗa, minal khasirina, aɗa jeyaa e perduɓe. Allah wi, inna alladhina, ɓeen, haqqat, ɓe jojji, alayhim, e dow mumen, kalimatu, konngol rabbika, joome, wonde ɓe Allah fodi ma leepte, la yu'minuna, ɓeen ngoonɗinta, walaw ja'athum, hay sa addaniiɓe, kullu ayatin, kala haawniinde, hatta yaraw, haa ɓe njiya, al adaba, leepte, al alima, muusɗe, fala yanfa'uhum, nafataa ɓe gooŋɗingol, hiina idin, saanga nde leepte ɗe njiya. Falawla, ko haɗi, kanat, laato, qaryatu, wuro, ngo min njiɗi halkude, amanat, gooŋɗingo, a nani de, qabla nuzulil adabi, aɗa jippugol leepte, biha, e wuro ngo, fa nafa'aha, nafa wuro ngo, imanuha, gooŋɗingol maggo, illa, kono, qawma Yunus, yimɓe Yunus, lamma amanu, nden ɓe gooŋɗini, inda ru'yatil adabi, saanga nde ɓe njii leepte, walam yu'akhkhiru, ɓe nemnaani, ila hululihi, e jippogol leepte ɗe, kashafna anhum, min kunci ga maɓɓe, adaba, leepte, alkhizyi, koyeram, fil hayati dunya, walla mbiya alkhizyi, gacce, fil hayati dunya, ga nguurndam aduna ga, wa matta'nahum, min dakmiti ɓe, ila hinin, haa saanga timmugol laje maɓɓe. Walaw sha'a rabbuka, sinno Allah jolanooma, sinno joome jolanooma, la amana, ma gooŋɗinan, man fil ardi, ɓeen wonɓe leydi, kulluhum, kamɓe fof, jami'an, denndaangal maɓɓe. Afa anta, yati aan Muhammad, tukrihun nasa, aɗa waawna yimɓe, bima no nde Allah jolaaka ɗum, minhum, e maɓɓe, hatta yakunu, haa ɓe laato, mu'minina, ko ɓe gooŋɗinɓe. Wa ma kana li nafsin, haananaani fittaandu, an tu'mina, nde nu gooŋɗinta, illa so wona bi idnillahi, e yamiroore Allah. Wa yaj'alu, Allah ne wiɗa, Allah ne waɗa, arrijsa, leepte, ala alladhina, e dow ɓeen, la ya'qiluna, ɓe paamata, teskota ko aayeeje Allah. Qul, Muhammad, wiyan. mbiyan heeferɓe Makka, unzuru, ndaari, maza, hool nden huunde, fi samawati, wonde asamanuuji, wal ardi, e leyɗeele, minal ayati, e maaleeji, addallati, tindinooji, ala wahdaniyatillahi, e ngootimpaagu Allah. Allah wi, wa ma tugni, nafata, al ayatu, maaleeji walla kaawisaaji, wan nuzuru, e jeertinaali nelaaɓe, an qawmin, ga yimɓe, la yu'minuna, ɓe gonɗinta, fi ilmillahi, e gandal Allah. Hal yantadiruna, fennuɓe cabbaaki, illa so wana, misla yeru, ayyami, ñalawmaaji, alladina, ɗin, khalaw, ɓennunoɗi, min qablihim, ko adiɓe. Qul, Muhammad wi, fantadiru dhalika, cabboɗe ɗum ɗon, inni mino, minal muntadirina, miɗe jeeya e sabbiɓe, ma'akum, wondude mon. Summa nunajji, refti min danda, rusulana, nelaɓe amen, walladina, e ɓen, amanu, gonɗinɓe, minal azabi, immade lebte. Kadhalika, ay ngol ɗon dandugol, haqqan, ene jojji, alayna, e dow amen, nunji min danda, almu'minina, gonɗinɓe, ɗum woni annaba e sahabaɓe, hina ta'zibil mushrikina, sanga nde heferɓe lebtete. Qul, Muhammad wi, ya ayyuhan nas, e hey mon makkanaɓe, in kuntum, son laatima, fi shakkin, oɗon sikke, min diini, e diine ngaddumi o, annahu, diine o, haqqun, ko goonga. Fala a'budu, mi rewata, alladhina, ɗin sanamuji, ta'buduna, ɗi ndewoton, min dunillahi, ga Allah. Walakin, kono, a'budu Allah, miɗe wottoɗina Allah, alladhi, on Allah, yatawaffakum, mone tama pittali mon. Wa umirtu, mi yamirama, an akuna, nde laatotomi, minal mu'minina, miɗe jeeya e gonɗinɓe Allah. Wa qila li, mi wiyanama, an aqim, ñimnu, wajhaka, yeeso ma, liddini, wonande diine, hanifan, goñaniɗo diineji kala, so wana diine peewal. Wala takunanna, wata laato, minal mushrikina, aɗa jeeya e wadduɓe e Allah goɗɗum. Allah wi Muhammad, wala tad'u, wata rew, min dunillahi, ga Allah, ma la yanfa'uka, ko nafatama, in abbattahu, sa rewi ɗum, wala yadurruka, ta'buduhu, sa rewani ɗum. Fa in fa'alta dhalika, sa waɗi ko kaɗaɗa ko, faradan, to bangge hoddiro, a nani de, fa innaka, an, idan, nden sa rewi ko wana Allah, min adh-dhalimina, a jeyama e toñɓe ko imunen. Allah wi, wa in yamsaska Allahu, so Allah heɓnima, Allah memnima, bi durrin, e lor, Allah addi basal, Allah addi ñaw, fala kashifa, kuncowo ala, lahu, e ko addi ko, illa so wana huwa, kanko Allah. Ko adde ma fof, hay goto wawa ittude sana o itta. Wa in yuridka, so muyanima, bi khairin, e moƴƴere, o wima ma ka dañowo, ka gonowo, fala radda, duttinowo ala, li fadli, e ɓural Allah, alladhi, ngal ɓural, aradaka bihi, ngal o muyamma ngal. Aduna fof so rendi, somo ha jamma hunde, ɓe mbawa ruttinde. Aduna o fof so rendi, ko hajananima ko, ɓe mbawa hokkudema. Wadde nden kala ko are neɗɗo, yo andu tan ko Allah, ko hoɗe men daiman joni ko, ko wana mere, wana mere. Beddo ɗum ladde jokka e haajuma. Kala no mbaɗa, Allah tan waɗma no. A nani ɗum woni ko laaɓi. Kono noon eɗen jooɗi, ɗanniɗo ne daña, ene adda, ene weli, ɗum kay ko mere. A nanata ene haala, ko nana ñaame tan. So yeehi ha jomum heɓoyi probléme, arani, addani, ɓe mbiya ko gollaɗo. Eyo, i nde o dañata omo adda nde hol golluɗo mo. Eyi, ɗum noon geɗe ɗe fof so rendi, ruttine Allah pofta. Sa rutti, sa nawi ko wana to Allah to tan tampa. Mbaɗ ko Allah tan pofta. Ete ko Allah tan. A waɗi ko Allah, a waɗani ko Allah. On jiɗɗa fof mbaɗa. Eɗen jooɗi tan hunde fof wona mere. Dokka haajuma. Yusibu, emo heɓna, bihi, e moƴƴere nde, man yasha'u, mo jola, min ibadi, e jiyaɓe makko. So welama addande mo moƴƴere, o addanma ha timma. Te tampere wonata hen. Wa huwal ghafur, kanko woni jafotoɗo, arrahimu, jurmotoɗo. Qul, Muhammad wi, ya ayyuhan nasu, e hey mon makkanaɓe, Qad ja'akum, are mon, alhaqqu, goonga, min rabbikum, gimmoriiɗo to joom mon. Allah wi, faman ihtada, kala de mo feewi, fa innama yahtadi, joomum feewani de, li nafsihi, ko hoore mum. A nani de, baraaji mum ko an jeyi. Wa man dalla, kala mo majji, fa innama yadillu, joomum majjani, alayha, ko hoore mum. Wa ma ana, wona min Muhammad, bi wakilin, ko mi deennaaɗo, alaykum, e dow mon. Fa ajburukum, saka mi waawno on, alal huda, e peewal. Wattabi, rew, ma yuha, ko wahaya, ilayka, feewde e ma. Wasbir, muñ, e noddude yimɓe ɓe faade Allah. Hatta yahkuma Allahu, haa Allah ñaawa e maɓɓe geɗe mum. Wa huwa, kanko Allah, khayru, omo ɓuri nuunɗude, alhakimina, ñaawooɓe. Suratu illa aqimi salata al aya, wala aw illa fala'allaka tarikun aw al aya, wa ulaika yu'minuna bihi al aya, 102 aw 23 aya. Bismillahi arrahmani arrahim. Bismillahi ko innde Allah. Arrahmani ko innde Allah. Arrahimi ko innde Allah. Allah wi alif lam ra. Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. Allah de ɓuri anndude haajaande mum e firo ngol ɗo konngol. Haada, nde ɗo deftere, kitabun, ko deftere, uhkimat, ene ñeeña, ayatuhu, aayeeje mayre. Summa fussilat, ene feññinira, bil ahkami wal qisasi wal mawaizi. Ene feññinira ñaawooje sharia, qissaaji annabaaɓe e waajuuji. Min ladun, ene immorii to mo ngannduɗaa, hakimin, ko karallo, khabiri, kumpitiiɗo, hono Allah. Alla ta'budu, wata ndewe, illa Allaha, so wonaa Allah. Innani, min, lakum, ene woodande on, minhu, immaade e deftere nde, nazirun, ko mi jeertiniroowo on leepte so njeddi. Wa bashirun, ko mi beltiniroowo aljanna so ngoonɗini. Wa an istaghfiru, ngimsinano-ɗee rabbakum, joom mon. Ngimsino-ɗee, ngaccee keefeeru. Ngimsino-ɗee, ngaccee gollal bonngal. Tumma tuubu, tuubon. Ilayhi, feewde e Allah. Ɗooftoɗon Allah. Yumatti'ukum, Allah dakmita on to aduna. Mata'an, dakmitugol. Hasanan, moƴƴol. Bi tibi ayshin. O nani de nguuram mo joomum wela. Wa si'ati rizqin. Arsuku mum yaaja. A nani de ɗum woni koowi. E ɗum woni koowi. A nani de fii amnin e hoolaade. Wa rahatin e fooftere. Wa ridan e weli. Faman taaba, kala tuubɗo, min zunubihi, immaade bakkatuuji mum. Wa akhlasa, o laɓɓini, ibadata, rewde, rabbihi, joomiiko. O laɓɓini ɗum haa laaɓi. Aasha, o wuura, fii amnin e hoolaare. Wa rahatin e fooftere. Wa ridan e weli. Wa in diqat alayhi dunya, hay so aduna o fannana momo. A tawan kanko kay ko poftuɗo. Fa hiya, ɗum ko aduna o fannate ko. Raf'u darajatin lahu, ko ɓamtande mo darajuuji to Allah. A nani de? Bi wujudi, e wonde e makko. O heɓi ko ñaami, o heɓaani. O selli, o sellaani. Omo acci geɗe ɗe fof, mo fewtondiri e Allah. Allah wi, a nani de, ɗum ɗon ko ɓamtude darajuuji makko. Wa man lam yatub, on mo tuubaani. Wa asarra, o ñiiɓi, alal ma'asi, e dow goofi. Wal kufri, e keefeero. Aasha, on huura, fii khawfin, e kulol. Wa nasabin, e tampere. Wa sukhɗin, e tikkere Allah. Wa in wusi'at alayhi, hay so yaajnanaama, malazat dunya, mbelemmaaji aduna. No aduna o yaajiri pop, a nani de, ɗe a tawano mo ɓitti. Id, sabu de Ceerno wi, la khayra, jam ala, fii ayshin, e nguura, ba'dahu, caggal nguurndam ɗam, annaaru, ko jeynge. Neɗɗo mo ngannduɗaa battane mum fof ko jeynge fayi. On kay jam ala e nguura mum. Wa hina idin, on saanga, fala yunafi, riwata, hada, ɗum ɗo, kawnu dunya, laataade aduna, sijnu, ko kaso, al mu'mini, juulɗo. Oɗo aduna, Nelaaɗo Allah wi ko kaso juulɗo. Wa jannatil kafiri, ko aljanna keefeero. Ila ajalin, haa lajal, musamman, ginnangal. Wa yu'ti, Allah hokka to laakhara, kulla dhi fadlin, kala joom ɓural e golle, Fadlahu, njoɓdi ɓural golle ɗe. Wa in tawallaw, so on ndunkiima, fa inni min akhafu alaykum, miɗo hulana on adaba leɓte yawmin, ñalawma, kabirin, mawɗo. Marji'ukum, ruttorde mon, ila Allahi, fewti ko to Allah. Wa huwa, kanko Allah, qadirun, ko kattanɗo, ala kulli shay'in, kala huunde. Wa minhu, ene jeyaa e kattanɗe Allah, as-sawabu, baraji, wal azabu, e leɓte. Wa nazala, aaye jogorɗo arde o jippiima, kama rawahu al-Bukhari, on no Bukhari habriri, an Ibni Abbasin, fi man kana yastahayi, on kersannooɗo, an yatakhalla, ne yahata taaroode, aw yujami'a, o hersa wondude e joom suudu makko, fa yufdi ila samai, wa qila fil munafiqina. Alaa ko goonga, innahum, kamɓe, yasununa, eɓe kofa, sudurahum, becce maɓɓe, li yastakhfu, haɓe cuuɗo, minhu, e Allah. Na nani de, alaa ko goonga, hina saanga, yastaghshuna, nde ɓe cuddoto, ɓe kippoto, siyabahum, comci maɓɓe. Allah wi, ya'lamu, Allah ne anndi, ma yusirruna, ko ɓe cuuɗata, wa ma yu'linuna, e ko ɓe peññinta. Waawa gasde to Allah to suuɗogol. Sinno ɗum ne heɓotono kay, bone watta. Innahu, kanko Allah, alimun, ko ganndo, bi dhati suduri, ko woni e nder becce. Wa ma min dabbatin, wonaani daaba, fil ardi, gonɗo ko waɗi wonki e dow leydi, illa so wonaa rizquha, arsuku daaba o, alallahi, woni ko e kattanɗe Allah. Nani de, Allah defti arsuku joomum. Wa ya'lamu, Allah ne anndi, mustaqarraha, ñiiɓirde daaba o e aduna, walla alaa sa'aande ko ruɓata ko woni e nder keeci baamum. Allah ne tini. Wa mustawda'aha, e to duɓowel ngel resna, ba'dal mawti, caggal nde maayi. Gooto fof to leli, Allah ne anndi to leli, Allah kay ene anndi to leloto. Warrahimi e rangaaji. Kullun, kala ko jangta ko, fi kitabin mubinin, ene to lawhil mahfudi. Wa huwa alladhi, kanko woni on Allah, khalaqa samawati, tagɗo asamanuuji, wal arda, e leyɗeele, fi sittati ayyamin, e nder fodde balɗe jeegom. O fuɗɗi asamaan ko alet, o gayni aljuma. Wa kana, laatinooma, arshuhu, al arshi makko, hade makko tagde asamaan e leydi, alal ma'i, woni koye dow ndiyam. Wa huwa, ndiyam ɗam, ala matni rihi, ene dow hendu. Liyabluwakum, haw jarribo on, ayyukum, hol e mon, ahsanu, ɓurɗo moƴƴude, amalan, gollal, ɓurɗo moƴƴude ɗoftigol Allah. Wala in qulta, sawi, an o Muhammad, sawiyaniɓe, innakum, onon, mab'usuna, kon immitinteɓe, min ba'dil mawti, caggal mayde, la yaqulanna, ma wi, alladhina, ɓen, kafaru, yedduɓe, in hadha, wonani o Qur'ana, annadiqu, kaalowo, bil ba'si, e immital, walladhi, e nden hunde, taqulu, hunde haalata, illa, so wona, sihrun, ko mbilew, mubinun, peeñgo. Nelaaɗo, a nani de, Qur'ana ko mbilew, Nelaaɗo Allah ko bileejo. Wala in akharna, so min nemni, al adhaba, lepte, anhum, ga maɓɓe, ila maji'i, ha argol ummatin, waktuji, ma'dudatin, dottaɗi, la yaqulunna, ma kamɓe heeferɓe ɓe mbi, istihza'an, sabu jalkidde, ma yahbisuhu, holko dumbi lepte ɗe jippade dow amen. Allah wi, ala ko goonga, yawma ya'tihim, ñande lepte ɗe ngare maɓɓe, laysa masrufan, wona kone firlite, ene duñe anhum, ga maɓɓe. Wa haqa bihim, jippima e dow maɓɓe, ma kanu, ko ɓe laatino, yastahzi'una, eɓe jalkita. Allah wi, wala in adaqna, so min menni, al insana al kafira, neɗɗo kefeero, minna, immade ga amen ga, rahmatan, yurmede. Allah wi, so min kokki kefeero cellal, min kokki mo jawdi, thumma, refti, naza'naha, min gitti ko min kokki mo ko, minhu, immade makko, innahu, kefeero o, la ya'usun, ko ɗamtiniɗo kala yurmede Allah, kafurun, cattuɗo jeddugol, bihi, e goodal Allah. Allah wi, wala in adaqnahu, so min goodi mennudemo, na'ama, a nemaji, ba'da darra, a caggal loruji. Joni min kokki mo nema, caggal nde o lorno, o woni basɗo, a nani de massatu memno ɗem. La yaqulanna, ma o wi kanko kefeero, zahaba, yehi, A seyyi'atu, musibbaaji, anni ga am. Walam yatawaqqa, o nani de o jottoraaki. Zawalaha, iwde caɗeele ɗe. Wala shakara, o yettata Allah, alayha, e caɗeele ɗe. Innahu, kanko oɗo, la farihun, omo welto, weltaare bewre. Fakhurun, basotooɗo e dow yimɓe ko Allah hokki mo ko. Illa kono, alladhina, ɓen, sabaru, muñooɓe. Saanga nde lor ari, joomum en muña. Wa amilu salihati, ɓe ngolla golle moƴƴe. Saanga nde Allah addi neemaaji. Ulaa'ika, ɓeen, lahum, ene woodani ɓe, maghfiratun, yaafawuya, wa ajrun, e njoɓdi, kabirun, mawndi. Fala allaka, yaama aan o Muhammad, taarikun, ka goppoowo, ba'da, yoga, ma yuuha, ko wahaye. A yettintaa ɓe nelal ngal, wata ɓe koynude ma. Wa daa'iqun, aɗa ɓitti, bihi, e yettinde nelal ngal, sadruka, becce ma. A nanide an yaqulu, wata ɓe mbiide, lawla, ko haɗi, unzila alayhi, jippine Muhammad, kanzun, ngalu, aw jaa, walla ara, ma'ahu, wondude makko, malakun, maleyka. Innama anta, ay wonaani aan Muhammad, ay aan o Muhammad, nadhirun, ka jeertinoowo. Fala alayka, waɗɗaaki e dow ma, illa al balaagu, so wonaa yettinde, lal ityaanu, wonaa addude, bima qtarahuhu, ko ɓe ndaarti ko. Wallahu, Allah, wakiilun, ko deenoowo, ala kulli shay'in, kala huunde. Am ɗaccu, a yaquluna, mate ɓe mbiyan, iftarahu, Muhammad fepini Qur'aana. Qul, Muhammad, wii ɓe, fa'atu, ngadde, bi ashri suwarin, e cimooje 10, mislihi, yeru Qur'aana, muftarayatin, tawa ko pepindaaɗi. Fa innakum arabiyyuna fusahaa misli. Wad'u, nodde e wallude on e addude hono Qur'aana. Man istata'tum, kala mo kattanɗon, min dunillahi, ga Allah. In kuntum, son laatiima, sadiqina, kon gonɗuɓe. Fa in lam yastajibu lakum, so ɓe nootanaaki on e wallude on addude Qur'aana, fa alamu, ngannde onon heeferɓe, annama unzila, ay jippinaama o Qur'aana, mutalabbisan, omo jiɓondiri, bi ilmillahi, e ganndal Allah. Wa laysa iftira, wonaa ko pepinda, alayhi, e mum. Wa an la ilaha, deweteeɗo alaa, illa huwa, so wonaa Allah. Fa hal antum, yati onon, muslimuna, oɗon njebbili, ba'da hadhihi al-hujjati al-qati'ati, caggal ɗiɗo hujjaaji taƴɗi? Man kana, kala laatiiɗo, yuridu, ene yiɗi, alhayata duniya, nguurndam aduna, wa zinataha, e cinke muɗum, bi an asarra, o ñiiɓi, ala shirki, e keefeeru, nuwaffi ilayhim, min timminana ɓe, a'malahum, njoɓdi golle maɓɓe, ko ɓe ngollunoo ga aduna ga, golle moƴƴe ko wayno sadak e jokkere enɗam, fiiha, e aduna, bi an nuwassi'a, min njaajna, alayhim, e maɓɓe, rizqahum, arsugo maɓɓe, wa hum, kamɓe, fiiha, ga aduna ga, la yubkhasuna, ɓe ngustantaake, shay'an, hay huunde. Ulaa'ika alladhina, ɓen ngoni ɓen, laysa lahum, alanaaɓe, fil akhirati, to laakhara, illa naaru, so wonaa jeynge. Wa habita, boni, ma sana'uhu, ko ɓe ngolluno, ngollanno, fiiha, to laakhara. Wa batilun, ko meere, ma kanu, ko ɓe laatino, ya'maluna, eɓe ngolla to aduna. Allah wi, afaman kana, mate on laatiiɗo, ala bayyinatin, omo e feññingol, min rabbihi, gimmoriingol to joomiiko. Ɗum woni annabi, sallallahu alayhi wa sallam, walla juulɓe, walla Qur'aana. Wa yatluhu, ene rewe makko, shahidun lahu, seede wonande mo, minhu, immaade to Allah, seede o ko Jibril, wa min qablihi, ene adii Qur'aana, kitaabu Muusa, deftere annabi Muusa, shahidun lahum, nden ne seedi Qur'aana, aydan kadi, imaman, ko ɗe jemtinorɗe, wa rahmatan, ko ne yurmeende. Ulaa'ika, ɓeen, a nanii de, wonɓe e feññingol ɓe, yu'minuuna, eɓe ngoonɗini, bihi, e Qur'aana, falahumul janna, ɓeen jeyi, ɓeen a nanii de, woodani ɗumen aljanna. Wa man yakfur, kala mo yeddi, bihi, e Qur'aana, minal ahzabi, immaade dente heeferɓe, fannaaru, jeynge, Maw'iduhu woni fodoore joomum. Fala taku wata laato. Fi miryatin aɗa e sikke. Minhu e Qur'aana. Innahu Qur'aana. Walakinna kono akthara nnasi ko heewe yimɓe walla makkanaaɓe la yu'minuna ɓe gonɗinaani Qur'aana. Wa man hay gooto ala azlamu ene ɓuri tooñde mimman immoraade on iftara pepindiiɗo kadiban fenaande alallahi Allah. Ulaika ɓeen yu'raduna eɓe ngarnde ala rabbihim e yeeso joomiiɓe ñande darnga. Wa yaqulu wiya al ashhadu seedeeji ɗum woni maleykaaji yashhaduna lirrusuli ɗi ceedano nelaaɓe bil balaghi e yettinde wa alal kuffari ɗi ceedano heeferɓe bit takdhibi e fennude. Haula'i alladhina ɓe ngoni ɓe kadhabu fennunooɓe ala rabbihim e joomiiɓe. Ala la'natullahi kuddi Allah woni ala zalimina e dow ko tooñirɓe ko e mumen keefeeru. Alladhina ɓeen yasudduna ɓene palo an sabilillahi ga diine Allah wa yabghunaha ɓe ndartira laawol falagol ngol iwajan ooñaare. Wa hum kamɓe bil akhirati to laakhara hum kafiruna kamɓe ngoni heeferɓe. Ulaika ɓeen lam yakunu ɓe laataaki mu'jizina Allah eɓe ɓocito Allah fil ardi e dow leydi. Wa ma kana lahum a laatanaaki ɓe min dunillahi ga Allah min awliya'a e heediiɓe ɓene keɗa kaɗana ɓe leepte Allah. Yudha'afu ene sowe al adhabu leepte lahum wondande ɓe bi idlalihim sabi majjinde ɓe ghayrihim ko jiida e maɓɓe. Ma kanu Allah wi ɓe laataaki yastati'una ɓe kattani as-sam'a nanɗe goonga. Wa ma kanu ɓe laataaki yubsirunahum eɓe njiya goonga li farɗi karahatihim lahu sabu sattude ngañgu maɓɓe e goonga. Ka annahum kamɓe lam yastati'u dhalik. Ulaika alladhina ɓen ngoni ɓen khasiru perdimɓe anfusahum ko e maɓɓe wa dalla wirnima anhum ga maɓɓe ma kanu ko ɓe laatino yaftaruna eɓe pepindo e Allah. La jarama ko goonga annahum kamɓe fil akhirati to laakhara humul akhsaruna kamɓe ngoni perduɓe. Inna alladhina ɓen amanu gonɗinɓe wa amilu salihati ngolli golle moƴƴe. A nani de ɗum woni kowi wa akhbatu ɓe ndeeƴi ɓe kiɓindi ɓe ndutti ila rabbihim fewde joomiɓe. Ulaika ɓen ashabul jannati ngoni yimɓe aljanna. Hum kamɓe khaliduna ko ɓe sasoɓe fiha e aljanna. Allah wi masalu sifa. A nani de alfariqayni dente ɗiɗi, pelle ɗiɗi, fedde heeferɓe e fedde julɓe. Kal a'ma way kono gumɗo, wal asammi e paho. Ɗum ɗo ko sifa keefeero. Wal basiri e jiyowo, was sami'i e nanowo. Ɗum ɗo woni sifa julɗo. Allah lamndi wi, hal yastawiyani yati ɗe pelle ɗiɗi ne pota? Masalan e sifa. Firtata ko ɓe potata. Afala tazdi mba coɗɗum. Allah wi, walaqad arsalna. Wallahi min neli Nuhan annabi Nuhu ila qawmihi fewde yimɓe mum. Jarat dogi adatullahi aadi Allah fi kitabi e deftere makko. Al azizi teddunde. Annahu kanko Allah ida aqama so ñimni al hujaja hujjaji alal kuffari e heferɓe. Wa babbakahum o feli ɓe. Daraba lahum o waɗana ɓe al amsala tindi. Yadhkuru lahum o jangtanoɓe ba'du qissa, yoga qisasul anbiya e qissaji annabaɓe. Al mutaqaddimina ardinoɓe. Wa umami e leƴƴi annabaɓe. La'allahum mbele kamɓe yahtaduna eɓe peewa. Wa fi hadhihi surati wone nde ɗo simore sab'u qisasin qissaji jeeɗiɗi. Al ula gadano qissatu Nuhin, qissa annabi Nuhu ma'a qawmihi wondude e yimɓe makko. Assaniyatu ɗimmo qissatu Hudin, ko qissa annabi Hudu ma'a qawmihi wondude e yimɓe mum. Assalisatu tataɓo qissatu Salih, ko qissa annabi Salih ma'a qawmihi wondude e yimɓe mum. Arrabi'atu qissa nayaɓo qissatu Ibrahima, ko qissa annabi Ibrahima ma'al malaikati wondude e malaikaji. Alkhamisatu, qissa joweɓo. Qissatu Lutin. Ko qissa annabi Lut. Ma'a qawmihi, wondude e yimɓe mum. Assadisatu, jeegoɓo o. Qissatu Shu'aybin. Ko qissa annabi Shu'aybu. Ma'a qawmihi, wondude e yimɓe makko. Assabi'atu, jeeɗiɓo o. Qissatu Musa. Ko qissa Musa. Ma'a Fir'auna, wondude e Fir'auna. Wa dhakara, Allah jangtima. Hadihil qisas, ɗiɗo qissaji. Ala hasabi, e fodde. At-tartibi, reggondirgol, az-zamani, adunayankewol. Ayno Allah reggindiri ɓe nde ɗo simore ni. Hay bangge aduna ko ni ɓe deggondiri. Nuhu iwi Hudu ardi, ayno saɗa yiɗi andude no reggondirgol maɓɓe way tan. Na nde ɗo simore. Ni tan ɗum way. A nani de ɗum woni koɓe. A nani de wa taqaddama, ardinoma. Anna Nuhan, Nuhu, ismuhu Abdul Ghaffari. Nuhu wiyeteno ko Abdul Ghaffar. Wa Nuhu, Nuhu laqabuhu ko sowore makko. Ɗum o ko sowore. Summiya bi dhalika. Addani mo wiyede Nuhu. Li kasarati, ko hewde nawhihi, bojji makko. O jinɗan fof koye woydo woni. Lima warada, sabu ko haala. Annahu, annabi Nuhu. Ra'a, o yi kalban, rawandu majzuman, kotandu. Koten nangi ɓandu ndu. Fa qala lahu, wiyen rawandu. Ihsa, woɗɗito, ya qabihu, ya mettuɗo yiide. O wini rawandu ndu. Allah wawi e Nuhu. An kam, Nuhu, a ibtani ko min ngaybintane am ibtal kalba walla ko rawandu ngaybinta. Allah lamndimo ɗum. Fa kana dhalika, laati ɗum ɗo. Itaban, ko felore lahu wonande mo. Fastamarra bi ya Nuhu. O naatan no jiiɗamo fof komo woya. Sallallahu alayhi wa sallam. O woyata noon ko ala nafsi e hoore makko. Fa summiya bi dhalika. Ɗum woni o wiya annabi, o wiya Nuhu. Qissa gadano o ila qawmi, walaqad arsalna. Allah wi min neli Nuhan, annabi Nuhu, ila qawmihi, fewde yimɓe makko. O wi inni min nadhirun, komi jertinowo, mubinun, peññinɗo jertingol, lakum, wonande on. O wi yimɓe makko ɓe, Allah ta'budu, wata ndewe, illa Allah, so wana Allah. Inni min o Nuhu, akhafu alaykum, miɗo hulana on, so ndewi ko wana Allah, azaba lebte yawmin, ñalawma, alimin, musɗo. Fa qala al mala'u, wi dental, alladhina, ɓen, kafaru, yedduɓe, min qawmihi, yimɓe Nuhu, ɗum woni tedduɓe yimɓe makko. Ɓe mbi ma naraka, min jiyanima, illa so wana basharan, ka neɗɗo, mislana, hono amen. Wala fadla laka, ɓural alanama, alayna, e dow amen. Te kadi wa ma naraka, min jiyanima, ittaba'aka, ene rewe ma. A nani de, illa alladhina, so wana ɓen, hum, kanun en, araziluna, ko lesɗuɓe amen. Min ji rewe ma tan ko jasɓe amen. Baadi, a nani de, looɗo, a nani de, arra'ayi yingo. Wa ma nara lakum, min jiyanani on, alayna, e dow amen, min fadlin, e ɓural. Fa tastahiquna, jejjidon bihi e ɗum, al itba'a, rewede. Bal ɗaccu, nazunnukum, miɗen cikki on bon ka, miɗen cikki on bon kadibina, kon fenɓe. Qala Nuhu wi, ya qawmi, e hey mon yimɓam, arahaytum, kabre kam, in kuntu, so mi laatima, ala bayyinatin, miɗe feññingol, min rabbi, gimmoringol to joomam, wa atani, joomam hokki kam, rahmatan, annabagal, min indihi, immade to joomam, fa amiyat, wumi suuɗi, alaykum, e dow mon, a nulzimukumuha, yatin min mbaɗɗinan jabgol ɗum ɗon e dow mon, wa antum, tawa onon, karihuna, kon añɓe laha e ko min gaddi ko. Ya qawmi, e hey mon yimɓam, la as'alukum, mi ñaagaki on, alayhi, e yettinde nelal, malan, jawdi, in ajriya, wana jobdi nelalam ngal, illa ala Allahi, so wana ene tawe to Allah. Wa ma ana, wana min Nuhu, bi taridi, komi diddowo, alladhina, ɓen, amanu, gonɗuɓe, kama amartumuni, hono no jamirirɗon kam ni. Innahum, kamɓe, mulaqu, ko ɓe hawloɓe, rabbihim, joomiɓe. Fa yujazihim, Allah yoɓana ɓe. Wa yu'khadhu lahum, ɓe nangane, mimman zalamahum, immade toñƴoɓe, e on didduɗo ɓe. Walakinni, kono min, arakum, miɗo yiya on, Qawman, kon yimɓe, tajhaluuna, majjuɓe battande geɗe mon. Wa yaa qawmi, e hey mon yimɓam, man yansuruni, hol baawɗo wallude mi, haɗana mi, min Allahi, e leepte Allah, in tarattuhum, so mi riiwi waasɓe ɓe? Afala tazakkaruna, na ko haɗi mbaaccoɗon? Wala aqulu lakum, mi wiyanta on, indi, ene ɗo am ɗo, khazainullahi, magasinaaji Allah. Wala anni, wona min, a'lamul ghayba, miɗa anndi ko wirni. Wala aqulu, mi wiyata, inni, min, malakun, ko mi